kala nyalde no gas'i jowego'o lewru tubako ndu disamba hitande fu woni nyalde haluki winduki ɗemgal fulfulde ngal windere. Woɓɓe ni ɗon yi'a e wodi fulɓe nattuɓe gelle ɓe giɗa wolwuki ko winduki ɗemgal maɓɓe ngal fulfulde, amma na non ɗum woni. To Zahara Buhari to o wi goɓɓe ɗon fuɗɗamo wigo o yiɗa wolwugo fulfulde. Zahara Buhari ɗum ɓiɗɗo ɓoymajo ardiɗo laamu leydi Najeriya, o wi hanko kan o pullo. Ai de himɓe fuɗɗi huɗugo am mi wiɓe min kam na mi Hausajo ba, mi pullo on. A hefti? So sai kuje ɓe ɗo fijalla am ɗo mi wi dada am fu to percentage Hausa ha ɓandu am yottai 10% ba. Sai to mi ceki ma fas, sai to mi ceki gam tema ma yottai, tema ma wala. So tema na mi Hausajo but mi ɓi arewa on. And himɓe ɗuɗɗum volata Hausare ɗo wawai fulfulde amma ɓe pullo on. A hefti? Gonga on. So na mi Hausajo ba. To bandiraɓe fulɓe, on gi'a e wodi fulɓe nastuɓe gelle mauɓe ko ɓiɓɓe fulɓe mauɓe ɓe giɗa haluki fulfulde sei ni wongal ɗemgal, sei andinon min ha comment section amen. Min getti on gonde e kode rediyo e tv dow Facebook kode media hautande e channel YouTube kode tv, nden bo emin ɗon dow TikTok kode tv. On jarama.